fotaani hay tawtoreede geɗe diine e geɗe leñol ngol fof hoosa mo duwaaki wo kono cukalel tokosel nanngirtee sabu timmaani tawa gorko kala hoosa ina anndi ɗum naatirta mangu ko duhaade koɓe nogas e jeegom ɓiɗɗo gorko duhiiɓe ñande heen o sustis noon woni jogiiɗo teddungal ñalawma o sabu ko kanko woni ɗi laamɗo o waɗanaama geɗe poɗɗe waɗeede fof heddi ɓeyne mbayno ko duusoɓe mo tan ɓen ko ngar tan ko ɗoftude ko adi ɗum noon aada o lelni ko eɓe poti yahde nokku gooto e sara wuro ngo tawa noon ina woɗɗiti yimɓe seeɗa ina wiye calarba enen gaata fuuta keeɗe wi ɗum kono mbaarani ko cuuɗi ɗiɗi kundaaɗi ɗoɓe poti rentude haa timma balɗe taw noon yimɓe jettotaako ɓe ko addi kaddugol ngol on nokku noon ina ɓatti galleeji sehil mandela gooto ina wiye bana bakke noon ko suko jontaaɗo mo bammon ɓuri heewde jawdi e nder nokku o omo jogii fayida e nder kiƴiko en sukaaɓe rewɓe ene jiɗi mo no feewi nde wonno kadi omo waawi hare cabbi ɗum ina jeyaa e ko ɓe pijitno no mbiɗen ni e on sahaa bara bakke noon janngaani kono noon omo heewi hakkille te o miiɗi yahde wuro manngu wiyeteengo johannesburg omo heewi yewtande giƴiko en ko faati e nani e wuro ngo yimɓe mbeɗa yahde toon omo anndin ɗumen omo haalan ɗumen kono liggeyaaji goɗɗi toon ko wayno gasgol kaaƴe kaŋŋe no sifori doole e maɓɓe cikkatnoo tan ko alaa liggey ɓurɗo gasgol kaaƴe kaŋŋe e wadde fayida sabu asooɓe ɓe nanngiraa ɗo kono wonɓe timmuɓe ni suusɓe jaabareeɓe nde mandela noon yehi haa mawni tawi haala kaala ɓurtinaa seeɗa aha sabu wayan noon fof ko haalluji noon mbaaɗi no haalluji bana bakke en addani sukaaɓe heewɓe njehi johannesburg ina jiiloyo liggey gasgol kaaƴe kaŋŋe caggal noon nde ɓe ndenti ɗo calarba ɗo balɗe seeɗa aada o kadi wi ko gooto maɓɓe fof yo won ko golli ko mantini haa yimɓe ne tesko ɗo adan ɗo yimɓe jahanno gujjoyo ko wayno nayi walla gujjoyo ko wayno gayi walla kaɓe hare musɗe jooni noon ɗum fof natti mandela en kañumen sehilaa mum kañumen peli tan ko wujjude babba tugal neɗɗo gooto e nder leñol mandela en ina joginoo ɗo makke siweni ɗo babba tugal nayeeba heewba kanaani ɓe mbaɗi feere ɓe tuufiiba haa ba yetti nokku maɓɓe ɓe nanngiba ɓe mbariba ɓe ngaddi leɗɗe ɓe kuɓɓi jeygol haa lewti ɓe juɗiba ɓe ñaami ko ɗum woni gollal ngal mandela en mbaɗi mantingal ñande so weeti noon e ɓe nduhoo sinno koye fuutotoro mbiyeten ko asere paande tijjanoode yettiima nenam bandam hota ɗaano mi ɗaanaaki nenam bandam haako maa ko uuri kam hay lalla woni goonga ñaawaama ñaawidaama e diddeeji hay lalla ndeke kaawam wonti gañam nangimi e junngel paari boowel weeteende wonande mandela en noon on jamma feŋaa ko dingiral mawngal rewɓe yimooɓe ngummi ɓe gure saraaji ɗi ngari goni e yimde eɓe poɓɓa kelle mandela en jiira muɗum ina ngama
adi wendogo noon ɓe gummi ɓe gone heblade ɓe telloyi maayo ɓe ɓuftoyi ɓuftogol laaɓal ko adi nde ɓe jooɗoto e mbajju aha hoosa en kañumen jooɗoto koye mbajju ɓe jooɗota koye wowru no men ni so ɓe nduho ɓe jooɗoto e mbajju ɓe porta koyɗe ma yeehi ha nangare hoore nde ɓe deggina ɓe ndendina kamɓe fof ɓe mbaɗa lasal e boowal weejeede ɗon woɗɗani maayo yimɓe fof ngari gila e koreji haa e lamɗo e hoore mum kañe wattilaaɓe muɗum gooto e maɓɓe fof kamɓe haddinteɓe ina hadditi mbajju muɗum mbajju werta e hakkunde dingiral ko ɗon noon ɓe kaddinte a jooɗoto porta koyɗe guddita Mandela ina wonduno e kurhuli mawɗi holno jogori wayde mbele o jogorani hulde walla ɗenƴade walla ni woyde ɗum ɗo ko hunde hersinide te ina bonna fayida neɗɗo kaajdi gurdam muɗum haɗa ɗum wonde neɗɗo naatde e fedde worɓe no hannirta ni Mandela noon kañum ina jogino hen pellital manggal o jasata e yeeso giƴuko en o jasata e yeeso lamɗo o jasata e yeeso leñol ngol ɗogol noon e on fannu ina namni cuusal e muñal sabu e on saaha ala ko itara museeki walla ko ina wara ɓandu Mandela ɗo jooɗino ɗo ko ɗon tan o yi e bange makko ñaamo gorko mawɗo ina yalti e les tillisa o faye suko gonnoɗo hoore o jooɗi e huccite muɗum dingiral ngal inci ko kanko woni kaddinowo ɓe mbiyatamo e ɗemgal hoosa ko ink sibi o hutorto ko mbangu ko ɗon tan suko o wulli mi woni gorko ɗiyin dola ɗum woni mi woni gorko so tawi a taƴanama hunde nde poɗɗa ko wullude mbiya mi woni gorko ko ɗum woni a holli cuusal ma nde yettuno noon e Mandela o hulani ɗon e ɗon o majnani no Gella e Ali Fall wiyata ni nde waaji o noon nangue soɓudu ndu fooɗi haa liri o addi beldi mbangu ngu Mandela naatini waare muɗum e nder becce o ñoƴƴi ɗum waɗi tat ɗon Mandela ɗeɓi yejjidde ko fonno wulude ko sabu museeki ki nde o siffori tan o giddi o wi ndiyi ndola mi woni gorko Mandela artiri giti muɗum yi soɓɓundu muɗum ina firlo e nder ɓernde makko noon omo hersi seeɗa sabu o hollirani jambaragal no wonɓe ni yawɓe wiide ndiyin dola museeki yejjitinimo seeɗa konngol ngol kono tan o wayani sabu gorko wayata te woni hankkadi gorko hankkadi so welama on wawi resde waɗa galle o rema ngesa so mawɓe jooɗima kayne batu on wawi tawtorede so haali kayne ma heɗo joni kam hankkadi o rokkama inde kaddinaɗo no wiirete o watti wiyede Dali Bunga caggal julliyagal ngal Mandela ma ummo wuuro no keswi ni o faya duɗal hakkundere biyetegal Clarkbury ɗum koye nder diwan Transkei ha joni ko ngal duɗal noon ɓaleɓe hewɓe teddinaɓe to banggue tubakoɓe keewi nannede duɗal ngal ina hebla jangguinoɓe kañe ko faati e karallagal gongal caggal ɗum noon o faye duɗal gongal kadi e hitande 1997 omo yaara e duuɓi 19 duɗal ngal ina wiye lycée
Wesleyan de Fort Beaufort. Lycée Wesleyan de Fort Beaufort on lycée woni koye wuro wiyetengo Hell Town o tawi toon hono ɓi lamɗo o biyeteɗo sistisoɓe kawri toon koye oɗo lycée noon o meeɗi tawtorede hunde hawnide ñalawma goto ɓe mbiya wonde kono hande jangde ala sabu won haaliyanke mawɗo hoosa ina jogori arde yewtande ɓe ko faati e pinal maɓɓe kamɓe ɓaleɓe kamɓe fof ɓe ndenti ɓe ngari ɓe padi mum o ari kanko naalanke o omo regondiri e mawɗo lycée o on noon wiyete ko docteur Wellington. Docteur Wellington wiyata hoore muɗum ummi koye biyeteɗo duc de Wellington mo yimɓe nanata o on ko lawake wonno général armé neɗɗo laamu ko kanko folno Napoléon Bonaparte ɗo wiyete Waterloo. Kanko noon docteur Wellington omo faanoro ɗum haaliyanke ɓaleejo o nde naati dingiral ngal Mandela nanga kalis o ɓorni ko nguru cewngu ina wiya koros ina wonde e laafa muɗum omo jogii dange juɗɗe ɗi fof yiide Mandela oɗo gorko biyeteɗo Makkayi ina ɓorni ɗi comci gadanteji e oɗo nokku ina nangimo kawis noon gonɗo e faaro sabu mo holla tubakoɓe wonde kamɓene wonko ɓe jogii ko wona tan comci tubakoɓe kono noon nde naalen ko fuɗɗi haalde nde Mandela ɗasɗiti sabu wona ni o sikkirno jambaro hoosa wayata o sikkano ko mawo girñito o laawo o joppo dengere nde no pakka haɓeji ni tawa noon kadi ko neɗɗo timmuɗo ƴoƴƴo kono kanko Makayi o kanko jambaro hoosa o ina wayno o wayi ko neɗɗo lefɗo ni mo wawa hay haalde elle ko kulɗo so fuɗɗima konngol jofnata omo mehiya ɗum haayi Mandela kono yehi ha ɓooyi kanko neɗɗo o jambaro naalanke o suusi dengere makko o wone haalde ceeɓeni ndi ina duƴƴo e mbildi ha ɓooyi tan ceeɓeni ndi yane filirido gonnon ɗon ina wayno ɗum waɗi dille rido o wona e jayade o darti e ko yahanno e ko haalanno kanko naalanke o ƴeewi ceeɓeni mbawngu o ƴeewi ɗum ko juuti o ƴeewi kadi filirido o wi yimɓe ɓe on jii ɗum ɗo ko jiiɗo ko hare woni ɗo hare hakkunde mbangam ngu e filirido o mbangu ngu ko pinal Afrique filirido o ko pinal hoɗiɓe Afrique raneɓe armé ɗo ɓe gaddi gueɗe mumen jilli en pirti kala ko joguiɗen eko moƴƴi ɗum ɗon noon ko pinal moƴƴal Afrique ngal woni ɗo e habde e pinal bongal hono armé jimdi en ɓe ko ɗum ko jiiɗon ɗum jamanu noon ma ar o wi kanko naalanke o wi jamanu ma ar ma doole Afrique ma Paul araneɓe ɓe arɓe jimdi en ɓe ina bonna hono ngalumen e fayidaji meɗen ɗo kadi Mandela dañi kawisi goɗɗo o meeɗa sikkude wonde ɓaleejo ina wawi darade e yeeso ɓeɗo tubakoɓe tengti noon e mbaɗo no docteur Wellington ina haala kaalo haala ɗum ɗo battine makko no feewi nde ummi lycée Wesleyan noon ɗo Fort Beaufort e nder wuro Hell no mbiruɗen ni laamɗo o yinno ko yo janggoy to duɗal jaaɓi ha tirde biyetegal Fort Hare e nden dumunnaji noon ko ngal ɗon duɗal ɓaleejo wawata fooɗanade sabu doole e sanɗaji leyɗele gonnoɗe jimade engrais